Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ay ɗo ko rabbi habli malan jazilan. Ay ɗo ko bi haqqi Mika'il. Ɗum ɗa fof ndindinta rokkuma 594. Ɗum fecce jeenayi hokkuma 66. Hokkuma inde Allahu. Ay hokkuma inde Allahu nde. Allahu noon woni hen ko aset, alet, altine, talata, alarba, alhamisa, aljuma, inde Allahu daro. Jonon sa waɗi ahadun e ahmadun ay ko mimo tan ɓeydi hakkundo. Alif ha tongu del, alif ha tongu del. On jiide wadde ahadun e ahmadun so rendi wona 66 wona Allahu. Cuwa ɗum tati rokkuma 198. Rokkuma almalu adduniya. Nani ɗum ɗo so jippinama nani, ɗo so jippinama nani, ɗo so jippinama nani. So rendi arta 594. Rokkuma rabbi habli malan jazilan bi haqqi Mika'il gonɗo o. Wadde no way kañum lombiɗo Allahu on e hakkundo. Wadde ha temere fof so rendi duwa wona mofti hen tonga Allahu laabi 9. Joni noon saɗa golla ɗum waɗ Fatiha laabi 4, janga salatul fatihi 7. Ya Allahu fattahu wa razzaqu limore nde mbaɗa 4 90. Duwa o rabbi habli malan jazilan haqqi Mika'il o 7 adadu oɗo. Ɗum woni wahhabu oɗo. Ay wahhabu ñamgunoɗa o. Oɗo wahhabu ko 14 tongata laabi 5. Ay rokkanma ko 7 hawra kun. Ay kunnen gasi ɗum saabi kun jaltirɗa. Ɗo ko batin, ɗo ko Allahu, ɗo ko kun. On jiide waɗirani bindol ha yawa ko hade hewde ronko yettade on.